finatawa kinne makai wana yaware pulam ko fe mana kai wana ni utar ko wali jamirmani ma ko ne pulay bamba do mudum pulam barahire jam pulo fado wado tayloma go jodo e gurbe baro e caldi jalamba ni kay goan Jengel finata do nyaje ne pujumoro dungu wasani nyalan awgal mawgal lana mako bure nyande lumbugal Mamad Abdoulaye Mbaye moderi bure nyande kala Allah da wawi ngura sabu ngurna mani wodina forna sanani nyai dono nyayam nyai buke mage je kay kwan bawde sabare ji kay nagon alfajiri kay ndonda kudima di kay kwan Pulo fado wado taylo mako jodo e gurbe baro e caldi jalamban jungo fedde mbodi sodo ji jam jigaje do mako rawanu do mota konan mimbe mako wawi ni so wana Allah wi bamba bon kewi coko jonguri de bandu Mamad Abdoulaye Mbaye baranyale jalla yawur pulam jalla yawur sa wuri ko wure kay danya Jalla yo male no malduno wadi be sakiti be pulam barahire jam gorkay jalli jeri ci wali walo jalli risamala moyilo jalli mbage be lamba jadi bam furbe tarato be lo wanjodo be pella be pelada de pella be dara mos jalli deburali jabe demba gayna ko yero boy gota ena be kontor barahire jam tan heddanaka heddani hoore muɗum ñalamaji e beccoji baro ɗum noon ko mawkere mbayle jeeri ciirti mbasa gattojo mbaɗa wasa lumba wimoni kanko wiyete ɗokko pellowo ñiibi pulla kaldogo jinneji nanowo ko nayi kalata wiyete mboɗeri Mamadou Hawa baban Mbaye mboɗeri jibini diidi wiyete baban wullel diidi wullel wiya Mamadou Abdoulaye Mbaye mboɗeri Mamadou Hawa tan Sambel jiba Demba jiba yere jiba tan coori juntigina Samba juntigina Gallo juntigina Ardo juntigina coori laami mawkere Samba laami Pakori Demba laami diga bana jeyni hon torɓe Gala laami gala yaɓe belal laami jengel Ardo juntigin laami seedanaɓe pati juntigin laami pamminaɓe cabil hotino ballanaɓe Mamadou Abdoulaye Mbaye mboɗeri Mamadou Hawa sa yewtama taw Allah no wawi guura oɗo ñalawma de yo male no malduno tanene mama ma en ɓi jolowo worta tufde yuma moƴƴo ɗon jibinde ɓiɗɗo leɓol baba jom wawa fudde muɗum haalatnane feeja jaɓe jeje ndere ko wino ko heddo wiyete lawellaɓa keɓe je kay ko an ceeɗo teɓe ceeko wodedi barani suku mandani ɓoggol cettu mandani joote gandani galle baba Mamadou Abdoulaye Mbaye mboɗeri pulam mara ñalle heddata ko e wadde kono heddo ko wanno ko kay haalede nan sanani geej baban maje kanu baban pedelaji pulo moƴƴo baban wambaɓe kay ko an dire sawawo ɓuure kayna ko nayi gata mare baban ceeɗu jaare fetta kode cuuɗo Mamadou Abdoulaye Mbaye mboɗeri pulam mara ñalle jam ndeke yaɗo nde arti alaɗo yano kinne ari kinno mami ko fene kayari kofnumami nan Allah na wawi ngura sabu nguramani wodi nafoore pulla mardani batu bange yaltirani umago bibirowo biroɓe cincani tan nano nangue ñama wala fodare pulla mo dogani kontor barahire bandiraɓe sago Allah sago mon ñalawma on noon ko ñalawma teddungal Pulaagu commune de Jowol gardugol li Oumar Abdoulaye Samba Oumar teddinira ñalawma o noon ko gorko kontoro mo jasani wasani sofane saha muɗum yoltake yontamo hawri o hono Mamadou Abdoulaye Mbaye mboɗeri Hawa gorko pulla mo bonnani gabbago bonnani ñande kala ko kañum teddinira ñalawma o ko ñalawma ɓiɓɓira ɗo ratto seccekenuji muɗumen kaddam joro garono kewal mbason darade e boowal bisimilla moɗon ñalawmaji mi haalama e Jowol liyoy loot
holɓe o bismi e ñalawma he ko bandi ko debbo dendaɗo gurdam aduna arɗo pambi hono aissata ba yaya simbing pateri arɗo mata yiyani walla gonduɗa kananani alanam holko senamma e tan ñama kalaje ñagoto arɗo pambi girol jololi wiyete aissata ba yaya simbing pateri pulambara yire jam aissata fatimata aissata lora pati mboɗeri goto e lawa koɓe pammi galal jololi pulambara hire jam ministére conseiller à la présidence de la république arɗo pammi pulambara ñalle jam woni mawɗo fedde nde noon ko alassane abdoullahi mbarum guelajo tigga aljumali ali jatol mali wolo ganna baccako boɗowal makam kanko woni mi haalanma mawɗo fedde nde jogui weejo ngo ko aissata alassane moƴƴo fatimata demba sambanil demba sam mahamadi gaari fa wuuro tombe juuma gorel dati ñawɗo gueɗe gabde maren ila yalade jaaji sadige sangre baɗowal makamata bawdi mbaal hol jogorɓe notade mi haalama ñalawma ko bandiraɓe sehilaɓe yiɗɓe yaadiɓe ministére artisanat ina bisma e ñalawma he ministre la culture ina bisma e ñalawma he ministre élevage ina bisma e ñalawma he ministre commerce ina bisma e ñalawma he ONG agir pour la santé des femmes et développement kañumen mi haalama ne bisma e oɗo ñalawma de foire o noon jogui ɗum ko aissata alassane gaydi badiraguel ousmane demba sambanel demba samba hammadi gaari wiyete bouye dieynaba isi ibrahima mamadou souleyka diwan o foof noon ina bisma e oɗo ñalawma teddiniraɗo mi haalanma wullel mbay mboɗeri tan mbay mboɗeri e galo mboɗeri e guso mboɗeri e joro mboɗeri ɓuuriyel mboɗeri e molto mboɗeri kadi mboɗeri jeeya mboɗeri koko mamama en mbay mboɗeri wiyete baban diidi mbay baban yero mbay baban dara mbay baban lasso mbay baban huray mbay baban aissa mbay diidi baban mamadou abdoullahi on wiya wulle baban hawa baban huuley diidi baban mamadou diidi baban djibi diidi baban julde baban oumar baban barahima wiyete kodde so tawi noon mi haalanma ɓiroɓe sippoɓe dajoɓe foof ƴetti oɗo ñalawma pawi ɗum e maɗa mouhamadou abdoullahi mbay mboɗeri mamadou hawa arokkama ko jeyɗa arokkama kadi ko tawɗa guiyel jibitinte koye ceeɓi en muɗum e wonnon ko daƴƴa ko fof hoorema ɓuranma ɗum gorko pullo mo waddani mi haalanma saha muɗum suudu sa mofti beyma noon a mofti kalisma yimɓe moftata haalaji muɗumen dendagal pulaagu foof noon aduna o kala surtout région de gorgol kañumen fof ne bisma e oɗo ñalawma mouhamadou abdoullahi mbay mboɗeri teddinira ñalawma gaynaka fulɓe teddini pullo noon deddiniri ɗum ñalawma gaynaka dokki ɗum koko jeeyi jalalo ngari walo kinnema kumba mamanala moɗo yara misen abdoullahi yara dawdaro alaje moli mali geɗal liggueɗel de boɗewal makama pulambara hire jam kumba mamadou kumba bakar sala tamara ceerno ciwel to don mariam demmamina amadou yero misin abdoullahi yero haali hola nima teŋela jaaje sadige sangre boɗowal makama wiyete moƴƴo kosam joom siwe sigeji jiijam jalalo mo lumbalige wasama paare ciwti mbasagatoji mone wasani lumbo tan hali maligay moli malik pate maligay pateri malik siriña maligay ndeɓe maliga pateri pulambara hire jam ala ne wawi gura saabu gurdama ne wodi nafoore amadi kadi bamum woyede heddota koye wadde kono heddo ko wanno ko kay haalede pulambara hire jam ñalawma pulaagu so waɗama mi yejjitama hen seydi ba nodda président conseil régional mo ardani batu banggue yaltirani umago cengel finata ɗo ñaga yene pujumboroɗo nguwasani ñalande joɗo batu joɗo ummo batu waɗa cereli amadou aboyago huuba gorko e uuru bammañiñan mo dañi uuruɗano mo wasi uuruɗano ta ko bonnade ferlo pulambara hire pullo ñantartoɗo bakaji ñaƴirowo formatuji dannortoɗo avion-ngaji président conseil régional mo gorgol pulambara hire jam dege yanode arti alaɗo yano pulambara ñalle arɗo mata yiyani walla gonduɗa kananani ma jaɓani ayani debbo pullo mo riwetake kontor lawake ɓi laamotoɗo tawɗo laama e nder galle mbamo hayso wona jangde ka lamɗo ɓi lamɗo amnata mamoudou aboubacry selo pulambara ñalle jam
nodda debbo pullo bosoyajo mardani badu bange yaltirani umago debbo pullo mardani badu bange yaltirani umago annan Khadija Mamadou Boubacar Baba Ibrahima Boumoura Cherno Sule Nalla Sawari Jaaje Sadiga Sangre Badawal Maka Mata Jallu Biswidane Barañalle Aïssa Demba Oumar Sambou Mouhamadi Demba Belal Pade Samba Biro Wina Yugo Corna Ngodenga Jaliga Maka Jewni Galle Mamadou Boubacar Barahire Nodda gorkoy cuuti gorel sawadi jaaji Sadiga Sangre Badawal Makam Abdoul Jibril Mari Barahire jam Pullo bodejo mar sugu danejo dul bodejo boɗeri ɓenɗo siro e awdi sabbore gatamare Barahire nodda koddama fenelani Basiru Belal Samba Malal Fatima Touru Jamboy Lamin Sillo Caro Bidane Gayna Jamma Mare ilo yalade jaaje Sadiga Sangre Badawal Maka mata kaka ɓen ɗonco jalli jeeri tiwali waalo jalliri sama laama yilo jalli mbeje bewlo maaje bamba jalli quartier Oudalaaɓe koddama fenelani Barahire jam Abdoulaye Mayra Marno Samba Amadi Ngabu Boy Lamin Cillo Caro Bidane Gayna Jamma Mare Abdoulaye Alassane Malik silon pullo bonnani ilo naaɓe bung Moutar Malal Jamali kayse ma saye joɓe ndumɓe doga torjon juntigin cabilam cokkodega jaaliga maka mata jawɓe maali gorkoye nduyeji Demba Dado ar sugo fooli kiite malede ɓuri mindinade pullam Barañalle jam darlaɗi kawaɗi kadi mi danade kadmi pullam ɗanade jamma jenno action kanko hollimi Ankara hollimi Istanbul Barañalle jam nodda debbo pullo fadɗo waɗɗo taylo maako joɗo gurbe ɓaro e caldi jalambani ɓenda Mayram Samba Tollel wiyete Aminata Juma pullam Barahire jam karlaɗi kawaɗi kadi mi danade kadmi pullam ɗanade jamma jenno action debbo pullo mardani badu bangi yaltirani umako Barahire jam ñalawma o noon no teddinira ɗum Amadou Samba Dembele noddirteɗo Das kanko halfina pinal e ñeeñal o gorko dariɗo e frontiére ndimago no haade jasre taccude Pulaagu fof no bisma le 4 et le 5 octobre l'année 2025 nokku meɗen biyeteɗe Jowol ñalawma gaynaka teddiniraɗo Mouhamadou Abdoulaye Mbaye Mboɗeri Mamadou Hawa gorko mo dogani kontor dendagal ɓi pullo kala ɗo wawi wonde ɓiraɗo ratta sengte cegineji muɗum keɗɗam jawro tan nan nangue ma waalo foɗade ɓiroɓe cincani garono kewal mbason darade e bowal ballal bambare mon dendade gurdam aduna Ba Samba Jombolo